yerma yo rugi Abdourahmane Baba Oumar jinga bilal birama jinga rugi sal kedda ma kedda jiri tanu amari kuro tanu amari kuro tanu yara kuro Abdul kuro ay sara kuro jema yo jinga bilal birama jinga wofo jogo njawle lo tigardande en jeyi funangi. Assalamu alaikum yeɓe yankoɓe Windere TV min calmino non kala koɓal min ñagri mon Allah moƴƴere amin biyato gondon en gonirɗon yo jaam kisal Allah wona mon ha joni eko faya ko tan 4 ans Windere TV le 15 février 2025 to Travel Night Club à partir de 16h bandiraɓe fof noddata on e kewal pewal yo ngar machallah jiya golle payidinde baɗeteɗe toon ɗe Windere ne waɗa lancé 4 ans muɗum ene waɗa hen lancement film documentaire ina waɗi hen prestation artisaji ina waɗi hen des décorations hande noon min gari ɗo hen nene koto Rugisal ɗo Dalifort min gari ƴewde Rugisal addande ɗum carte muɗum invité d'honneur so wiyama Rugisal noon machallah mbo sikki tan yimɓe fof ne gandi par ce que Rugisal ko neɗɗo daraniɗo leñol kadi ne famɗi événement baɗowo ɗo henne e nder wuuro he tawa o nannani hen junggo makko ina famɗi kadi aussi nalankoɓe hande yaaɓe ha nana hande mbaɗa wawi wiide caggal Allah ko kanko yettino ɗumen to jettiɗo donc hande minen min gari ɗo addandemo carte makko invité d'honneur en tant que bandiraɗo debbo en tant que yummiraɗo en tant que mawniraɗo mais kadi en tant que jeeyaɗo e nder Windere TV saabu mbaɗa wawi wiide Rugi hande ko kañum woni minen goni kañum kadi ne wawi wiide ni hande ko kañum ene jeeya e darnuɓe Windere TV kadi nana jaggui hen juuɗe mum ha tiiɗi machallah donc noon hande koye oɗon bandiraɗo debbo tedduɗo machallah Madame Diop hande ko kanko min gari addande carte invité d'honneur min tawi ɗo noon ko Mariame Wade ko kañum jaɓantama carte makko Mariame mi salmini moni kala inde mo yettode mum min ñagani mon kadi Allah moƴƴere machallah wonani min kadi weltare nde gadduɗon ɗo tawɗon kam ɗo yente oɗon totta e junggam ko faare teddugal ngal gaddanɗon Rugisal ngal Rugisal son gaddani ɗum invité d'honneur ko foti wonde kadi koko hani par ce que Rugi ko mbiɗa ko tan ala nalanke gonɗo ɗo yente e nder leydi Sénégal en tant que aɗa wiya biyewo mbimami mo junggo makko narani hen ala kadi ko wiyete ko faate télé walla ko faate radio en tant que ko biyewo mbimami taw junggo Rugisal ala hen ɗum noon ñagontoɗen mo Allah ko moƴƴere judde balɗe moƴƴude battane e tawede mo foof saabu ɗum gurdama ko no heewi nafoore machallah mais min dutta mon kadi teddugal ngal mbaɗan ɗon mo ngal saabu ɗum omo fonno omo wawno jeyde ɗum mbason jeynudemo ɗum kono on garɗon kadi e keewal garɗon kadi e weltare garduɗon kadi e andindemo ko konko jeeyi minen noon min ngala ko wona Rugi machallah nde tawno omo rokki amen doole hande somin gone nder Dalifort min cuusi reedu min cuusi yaltude amin jiiye ko sababune makko ɗum no min ñagontomo ko Allah moƴƴere judde balɗe mujjude battane saabu gurdam makko no heewi nafoore machallah kadi gandon ñalawma o wallahi on jeeweraki hen kadi ñalawma o weeɓata mamin gar min mbaɗa ko minen jeeyi mamin gar kadi min garda e fayidagal amen mamin gar kadi min garda e doole amen te ñane so yonti mon gandu wele mo ko Allah tan andi ɗo haaɗe amen machallah neɗɗo no wawi jeyde hunde kono wasa jeynede kono onon to so ɗo gummi ɗon ɗo ina woɗɗi kono son gacci galleji fon gummima ɗo gummi ɗon ɗo garɗon naɗon e nder galle Rugisal ɗo gaddanimo ko teddugal ngal ɗo machallah min mbawata tan ko weltade e ruttude mon kadi teddugal e andinde mon kadi min belti ha ɗon wawi hadde kadi min ñagono mon kadi Allah moƴƴere to faya ɗo yo Allah yettin so yettini kadi yataw enen foof eɗen tawtore machallah machallah Mariame Wade haalma yooɗi feewi kadi ko kalɗa ko kadi haydara wattatake hen ko noon tigui woori bandiraɓe musidɓe tedduɓe amin tintini on kadi Rugi machallah ina jeeya e watteɓe décoré ñande hen on ñalawma ko gonga ni on ñalawma tan ñande hen wawa hollirde fayida makko wawa kadi hollirde golle ɗe o waɗi ɗe pattam lame ɗe o waɗi leñol ngol kono mamin eto tan aussi ƴettude hen machallah min duttamo teddugal saabu ko neɗɗo poɗɗo duttede teddugal ko daraniɗo leñol donc noon omo jeeya ñande hen e watteɓe décoré on jour oɗo yiiɗi kadi bandiraɓe foof machallah gara e keewal tawtorede ñalawma pattam lamo baɗete toon kadi golle payidinde baɗete toon inchallahu rabbi ɗum noon Mariame holno jiiruɗa décoration Rugi ñande hen machallah kadi ñande hen weeɓata Rugisal waɗede décoré waɗama ko foti waɗede kadi o tottama kadi ko hanti machallah eɗen mbiya kadi lafcat yo Allah rokku men tawtorede on saaha tan inchallah ha ñande hen yonta
kadi mon ji fof kadi weeɓata dal e caggal nde gummiɗen e haala ka machallah Hady Sall debbo mo France woni Hady Babali yooli machallah ko kañum waɗe joom suudu ma Oumar Doro Koumé o wi joom suudu ma haabi jammo caggal weeɓata kadi ko jamma Rougui Sall ko konko tottimo oɗo wutti yo ɓorno ñana hen so yonti kadi ko heddi ko kadi nan ara inchallahu rabbi e oɗo wutte goɗɗo kadi ko anoto Oumar Doro Koumé o wi ya ñoot ɓornoɗa ñande jamma o par ce que mo andi jamma o ko konko jeeyi ɗum jamma o ko jamma Rougui Sall ko biyo mbimami fof jeeyi ɗum kono weeɓata ya ɓorno wutte oɗo ñaaƴa e dow jaam e dow teddugal kala biyo mbimami kadi ko heddi ko kadi nan ara kadi ñanen so yettima machallah enen fof men belta wallahi o ko jasere gummiɗo France mo ganduɗa yiyani hendu Sénégal Hady Sall machallah tokara bébé Hady machallah waɗe place o waɗi kadi ko wowi wadde ɗum ɗo ene wowta ɗo makko ɗo ɗum ɗo ene wowta machallah donc noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini on min juurima on kadi min dokki on rendez-vous e invité goɗɗo ɗum noon ha hande koko wiya ko tan le 15 février hay goto oto heddo yimɓe foof noddama e keewal machallah e kuuɓal yo gar hay goto woppaka tottade carte emo tottaka foof yo ar kadi waɗa ko kañum jeeyi min calmini on Windere TV ha yesso ko lawol